Aleykum, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Piindi TV, on calminaama, on njuuraama. En ngartii gonngol laawol e émission men Gamndo Jaraale. Émission men hannde en njogii invité men wiyetee ko Samba Diop. Samba Diop, a salminaama. A salmitaama, Hafsa Diallo. En salminii banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe ayo men Piindi TV. Kala ɗo ɓe mbaawi wonde e duunde Baaba Aadama, mo woni fof salminaama, innde mum e yettoode mum. A jaaraama, Samba Diop. Émission men hannde o ko ɗe balɗe jowtuɗe yiyanooma soldaaji Sénégal yaanooɓe mission CEDEAO e to leydi Mali mbaɗanooma attaqué, taw noon njaanoo ko mission to Gambie, mais mbaɗa attaqué koye leydi Sénégal, woni Casamance. Huunde haawniinde noon, parce que yimɓe ene kaalatnoo ko ɓe mbaɗatnoo nder Casamance, wi eɓe njaanoo mission ko to Gambie. Jooni, Samba Diop, ko ngartanta en e oon attaque soldaaji Sénégal, hay so tawii mbaɗaama libéré hanki? Eyi, attaque bannooɗo toon to Casamance wiyetee, parce que no waɗi version ji ɗiɗi. Déjà, communiqué mo DIRPA yaltinoo o, woni Direction des Relations Publiques, ɗum ɗo e mo armée Sénégal yaltinoo communiqué gooto. Donc, ɓe communiqué o, kamɓe ɓe mbii ko attaque o wonnoo ko e nder territoire gambien. Donc, MFDC, Salif Sadio, kañum ne yaltino, waɗi noddi jaayndiyankooɓe, kañum ne wi attaque o wonnoo ko e territoire casamançaise. Donc, version ji ɗiɗi waɗi. Donc, holon heen haali goonga, en nganndaa. Parce que déjà, yaanoo ko militaire uji sénégalais, donc njaanoo ko mission économique, mission CEDEAO, mais wonnoo ko mission économique e bannge sécurité président Adama Barrow toon to Gambie. Donc, to ɓe ngonnoo Gambie nawnooɓe, donc ɓe mbii ko na wannoo vente illicite walla trafic leɗɗe bois ɗi ɓe ngittata Ziguinchor toon to Casamance, eɓe naatna ɗum nder Gambie. Par la suite, ɓe mbii ko y a eu une attaque. Donc, attaque o noon waɗi ko, ɓe mbii ko armée sénégalaise, d'après Salif Sadio, wi ko armée sénégalaise waɗi sous couvert, waɗi ɗum attaqué e nder territoire makko, e nder Casamance, waɗi utiliser innde CEDEAO. Donc, état ɗum ɗo armée sénégalaise aussi, kañum ne wi ko rebelle aji ɗi njinnoo ko waɗde trafic du bois, naatni ɗum e nder Gambie. Jooni noon, attaque o ɓe mbii ko waɗi ko e nder Gambie. Kisa noon wannoo ko le 24 janvier. Donc, waɗiino yimɓe, soldaaji nayo maayɓe heen. Donc, no wannoo aussi sergent gooto, soldaaji nayi maayi heen. Ko heddii ko, ko soldaaji jeeɗiɗi, sept soldats wannoo, waɗanoo capturé. Donc, après noon, Salif Sadio adinooma heen yaltude, waɗi kañ nde première sortie makko e jaayndiyankooɓe. Donc, o holliri heen soldaaji ɗiɗi pour hollude kamɓe, parce que Croix-Rouge arnoo toon pour yiide soldaaji ɗi aussi, famille ji mumen, yiye ngannda kadi soldaaji ɗi tawa eɓe nayi jam walla. Ko ɗum saabinoo noon, après wonnoo première sortie o. Donc, ko addi o ɗon, ko ɗum ɗon fof woni ko déjà problème baɗɗo problème Casamance o depuis 1947, ko biyeteeɗo Victor Diatta. Victor Diatta no yaadenoo e Émile Badiane e fulɓe ɗiɗo yetteteeɓe Diallo. Ɓeen mbaɗnoo créé MFDC. Parce que ndeen no wonnoo ko organisation politique tan wonnoo. Politique tan wonnoo. Après ɗoon yehi haa 1982, ɓe puɗɗii ɗum waɗde ko organisation MFDC. Yehi noon e bannge, woni force démocratique uji ɗi ari e bannge attaque en ɗi ɗoon e nder maɓɓe. Donc, ko ɗum addi histoire problème Casamance o. Donc, problème Casamance o ne, min mbaɗa waawi wiyde caggal ɓeen nde ɗum ɗo yalti 82, Abbé Diamacoune Senghor ari nde. Donc, Abbé Diamacoune Senghor, en fof en nanii ɗum ɗo, en njanngi aussi histoire makko, kanko Abbé Diamacoune Senghor. Ndeen affaire o kadi ɓurnoo heewde problème, parce que Abdou Diouf ari ɗo, Abdoulaye Wade ari ɗo, kamɓe fof haa Macky Sall ari ɗo, tawi ɗo problème Casamance. Donc, mbiyanmi ko holko addi problème o ɗon, walla holko tahi laamu leydi Sénégal waawa heen ƴettude ɗum ɗo kuule, walla ƴettude moyen ji pour haɓaade ɗum, walla kadi jooɗo, ɓe njooɗo e MFDC, ɓe njeewta. Parce que so a yii MFDC na waɗi mouvement ji keewɗi, d'abord na waɗi politique, na waɗi ɓe ngannduɗaa, par exemple, ko nder ladde he ɓe ngonata, ɓe njogii arme uji ɗi e fof. Donc, sa yiɗi ittude guerre, walla sa yiɗi ittude coow, a yahat mbaɗa coow ɓe ngannduɗaa ko woni mawɓe ɓen ardiiɓe ko njogii e bannge politique. Parce que min mbiyan ko question politique. Wonaa question de guerre en ɗi ɗon, mais ko question politique. Donc, mbiyen ko laamu leydi Sénégal, hannde so yiɗiino ɗum ɗon darto, iwa ma iw. Déjà ko soldat ji sénégalais ji tampata heen, soldat ji sénégalais ji mbarete heen. So a jeeyi haa attaque baɗɗo oɗo 24 janvier, quatre soldats sénégalais mbaraama heen. Aɗa déjà ɗum ɗon, c'est déjà ɓurti, te affaire o nana waɗi duré plus de 30 ans. Donc, pourquoi pas jooni laamu leydi Sénégal jooɗo waɗa négociation ji, ɓe njooɗo autour d'une table, ɓe mbaɗa heen discuter, parce que déjà ko waɗi deux clans. Clan mo Salif Sadio e clan mo César Atoute Badiane. Salif Sadio kanko woni entre frontière Sénégal Gambie, César Atoute Badiane kañum woni frontière entre Sénégal e Guinée Bissau. En 2006, César Atoute Badiane waɗino attaqué Salif Sadio, ko ɗum addi mo, ɗum addi sax Salif Sadio yehi au nord, vers la frontière gambienne. Ko ɗum addi Salif Sadio woni toon, parce que César Atoute Badiane wannoomo toon attaqué. Te ballal armée Guinée Bissau, armée Bissau guinéenne walluno oɗon César Atoute Badiane. Hannde noon, kamɓe ne nder MFDC na waɗi hare e nder maɓɓe. Déjà a waawata faamde. Donc a waawa anndude kadi ko woni revendication ji maɓɓe. Ɓe mbiya ko bannge indépendance, ɓe mbiya kadi laamu ngu waɗani toon haydara. C'est vrai, so a yehii nder Casamance, a anndat carrément laamu leydi Sénégal toon ko goonga. Laamu leydi Sénégal waɗani haydara e nder Casamance. Emin nganndi Casamance no wayi ni. Donc haala ka fof ko réglata ɗum woni ko yeewtere autour d'une table. Parce que déjà à chaque fois militaire uji sénégalais ɗi tan, militaire uji sénégalais du moins, kamɓe tan tampata heen, kamɓe tan mbarete heen. Donc pourquoi pas jooni les politiciens walla laamu leydi Sénégal, état Sénégal o jooɗo e ɓee ɗoon woni leader uji ɗi, comme Salif Sadio walla César Atoute Badiane, parce que déjà a waawa anndude ardiiɗo e MFDC oɗo période, a waawa anndude ɗum. O wiyata ko min ardii ɗo, o wiyata ko min ardii ɗo. Donc ɗum ne ma won problème pour safrude ɗum. Comme no mbiɗa ni, ko autour du table tan ɓe mbaawi jooɗaade haa problème ɓuri régla, parce que ko guerre mondiale, première et deuxième guerre mondiale ɓurno hulɓinaade, mais no régletonoo nde keɓe jooɗiiɓe autour d'une table réglé. Mais Samba Diop, oɗo problème Casamance yahanooma haa yimɓe njogii yaakaar affaire o ma gas, hare wonde toon e CEDEAO nene leyɗeele taariiɗe men ɗe to bannge coup d'état jen, problème aji en njiya ɗo kadi e Sénégal, yiyam CEDEAO kañum saabi haa soldaaji Sénégal nayi mbara heen, heen oɗo mbaɗa njagga, hay so woni mbaɗaama libéré hanki. Est-ce que kulhuli jogaaka problème gonnooɗo Casamance hedde duuɓi 20 avant en arta? Eyyi, bon, kulhuli nan daña heen, parce que déjà hono ko mbimami ko tan, min mbiyan ko question d'ordre politique. Ko question d'ordre politique, laamu leydi Sénégal tan waawi ɗum lijjitde. Parce que mi nani won heewɓe mbiyata ko hannde, sinno tan laamu leydi Sénégal no yinnoo lijjitde problème o e jamma gooto, opération militaire no waawi ɗum gasnude. Ɗum ko kamɓe on fan, koye fannu maɓɓe ɓe kaaldata peut-être. Kono mbiyanmi ko wona ɗum ɗon waawi ɗum réglude, fof ko yeewtere réglata ɗum. Donc Casamance, déjà ko ummoto toon ko e bannge ressource, ko naatata e économie e nder leydi Sénégal walla e état o, déjà himɓe na nganndi franchement ko kaalis keewɗo woni ɗoon. Mais kadi, pourquoi pas revendication ji maɓɓe, walla ko laamu leydi Sénégal yiɗi, walla ko añata, ɓe njooɗo ɓe njeewtida heen. A haali ɗum, guerre mondiale wonno hulɓinaade, fof ko yeewtere waɗa ɗum ɗo, waɗa trouvé haa entente daña, jam arti. Donc pourquoi pas aussi yimɓe njooɗo, parce que militaire ɓe ko jinnaaɓe, koye famille ji amen e fof, a faami. Te à chaque fois CEDEAO so sohli, par exemple militaire en ɗi ɗon mission ji, wiyetee ko arat luwa militaire uji Sénégal. Comme par exemple aɗa wiya Sénégal mboɗo sohli nanngam militaire. Sénégal so totti ɗum nanngam militaire, ma won kadi ko heɓata heen. Donc mbiyanmi ko won ko ngannduɗaa aussi, no wiyetee kadi hakkille jaɓata ɗum, hakkille jaɓata ɗum. Mission nawma toon to Gambie. Donc ko nannuma e nder Casamance. Min ko ɗum jaahi kam, parce que min ɓe mbaawa yaade e territoire janano, MFDC natta e territoire janano, comme territoire gambien, ne waɗa toon attaque armée sénégalaise. Won ko ngannduɗaa aussi saɗa haala ɗum, yo haala ka wat, no jolfo wiyata, yo ɓe njaafo e konnguɗi, yo waɗ yanu mana, won ko ngannduɗaa nannaaki. Donc problème o woni, holno nawirteɗaa mission CEDEAO e nder Gambie, aussi aɗa waɗoya attaqué ɓe ngannduɗaa ko mission ɗum ɗoji. Parce que déjà armée sénégalaise eɓe jogii comme par exemple 5e bataillon walla beeraaji ɗi, les bataillons de reconnaissance et d'appui, eɓe ne frontière sénégalaise uji ɗi. Ɓen nana gonaani mission CEDEAO, kono ɗo trafic bois oɗo so waɗi ko ɓen ponno ɗum waɗde. Mais pas armée sénégalaise jaaɗo mission toon to Gambie, mission CEDEAO, mbaɗa attaqué MFDC. Donc no heewi confusion, sa rentaaki tan aan e hoore ma a majjat e nder haala ka, parce que mo woni fof e haalat e bannge mum quoi, haalat farna ɗum e bannge mum, e bannge avantage mum haalata. Donc Salif Sadio, c'est la deuxième fois mo waɗa capturé militaire uji sénégalais. O meeɗino waɗde capturé, so mi juumaani, en 2012. 2012 o waɗino capturé cinq soldats sénégalais, après o woppiti ɓe. Hannde kadi o watti capturé sept soldats. Kono déjà o haali kadi e représentant makko hanki, parce que kanko o araano e négociation ɗi, o haali e représentant makko, wi ko ɓe ngonta jaɓde armée sénégalaise na ara na waɗa ɓe attaqué territoire uji maɓɓe, na waɗa utiliser innde CEDEAO. Déjà toon haala nan toon, CEDEAO wonaani nder Sénégal. Donc laamu leydi Sénégal, Sénégal ko jogii un président, jogii un gouvernement. Donc gouvernement oɗon jogii foti daraade, jogoo pellital waɗde négociation ji, jam arta e nder Casamance, parce que ko yimɓe ɓe tan tampata heen. Fof ko CEDEAO e nder, so en kaal haala coup d'état ji CEDEAO ne arta heen. Attaque oɗo mbaɗanooɗo ɗo wiyetee mission ji, mission jahanooɗo to Gambie, joomum en mbaɗa attaqué to Casamance, CEDEAO oɗo mum nen heen. Est-ce que yontani aussi CEDEAO ƴeewto ko waɗata ko? Parce que pays ji gonɗi e nder CEDEAO fof ko état ji souverain. jeyɗe koye mumen, mais haa jooni neɓi mbaɗi, neɓi tiimiri ni état ji ɗi ena ɓurti. Parce que en njii leydi Mali ena haala en ñun fof gasta, eɓe njiɗi aussi kadi jooɗaade leydi Mali, ɓe ƴetta des décisions à la place du gouvernement malien, ɓeen njaɓaani. Ko neldata, hol konngol mo ɗuywinta CEDEAO? Eyi, CEDEAO d'abord, kamɓe création maɓɓe ne watte créé nde, c'était purement économique. D'abord, c'était purement économique. So a yahaani wiyete Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. C'était purement économique. Après, ɓe ngatti heen aussi question politique. Donc, mais quand même, quoi qu'on puisse dire, so yehi haa ngannduɗaa kono Mali, Mali c'est un pays souverain. Souverain. A faami, Mali c'est un pays souverain, c'est un pays indépendant. Donc, mbiyanmi ko peuple malien, peuple malien hannde, so ɓe njehi haa ɓe natti yiytaade hoore maɓɓe e nder CEDEAO, c'est parce que CEDEAO no foti jewtaade hoore mumen. Mi hokkuma yeru. Hannde ɗoon to Guinée, nde Alpha Condé waɗi briguer un troisième mandat nde, si seulement ko ɓe mbii ko CEDEAO ko communauté économique et politique, donc eɓe fotnoo waɗde toon intervenir. Pourquoi ɓe njettaani embargo ɓe pawa ɗum Guinée? Parce que déjà so tawi tan ko c'est intégrité mo ɓe mbiyata o, yo ɓe mbaɗ protéger peuple Guinée, population guinéenne o, ɓe mbiya kat carrément Alpha Condé ko ngannduɗaa ko wonaani e goonga. Min pawate embargo hono ɓe mbaɗi Guinée, parce que kamɓe kono no ɓe mbaɗi Mali hannde ni, wonaa arrangement maɓɓe d'abord. Parce que kala ko mbaawɗaa yiide, militaire, soldat, waɗde corrompre gendarme walla waɗde corrompre policier, ɓuri weeɓde ko waɗde corrompre un militaire. Un militaire est beaucoup plus intègre qu'un gendarme ou qu'un policier. Ɗum kam ko min haali d'abord. Goɗɗum ɗum woni carrément ko ɓe njiɗaa hannde, que le colonel Goïta waɗi déjà deux coups d'État. Le premier coup d'État wonnoo ko IBK, Ibrahim Boubacar Keïta. Deuxième coup d'État woni nde gouvernement de transition o arnoo nde. Déjà toon o natti heen yiide hoore makko. Parce que de a waawaa wiide aɗa haɓanoo ɗum ɗoon, ƴitta kaari pawa toon goɗɗo, on ne adda les mêmes problèmes. Donc min ko ɗum njiimi. Nde ɓe ngaddi toon gouvernement transition o, ɓe njii ko wonnoo e IBK ko wone oɗo. Ɗum waɗi ɓe mbatti coup d'État goɗɗo. CEDEAO noon kamɓe ɓe mbii ko ɓe njiɗaa un gouvernement militaire, ɓe njiɗi ko un gouvernement civil. Waaji o wii ko kat carrément min mi waawaa ɗo waɗde organiser des élections parce que leydi ndi deeƴaani. Il faut 5 ans haa leydi ndi so deeƴi, min mbaawa waɗde organiser émission, kimi élection. Yimɓe ne paami ko déjà problème Mali o woni attaque depuis 2012. Jihadiste uji garɗi gummiiɗi e désert ngari naati e nder Mali. Déjà ɓe mbarino 39 soldats maliens. E déjà ɗum no aɗa heewi attaque ɓe mbaɗɗo e camp militaire goto, ɓe mbaɗi to 39 soldats maliens. Joni 39 soldats maliens hannde, soldat ji ɗi mbiyatmi ko so laamu ngu, kamɓe mbatta protéger d'abord frontière uji ɗi walla leydi ndi. Mais hannde so laamu ngu wallaani ɓe kadi e ɗum ɗon, en njii kadi attaque interethnique woni les Dogons et les Peuls. Déjà ay baɗondiral kamɓe hannde mi wara o, janngo o wara kam. Donc ko ɗum ɗon wonno toon. Déjà ɗum ɗon na bonna stabilité leydi. CEDEAO mbiyan ko so yehi haa no fawa embargo Mali, ɓe pawaani ɗum hay nokku. Parce que moni fof wonɓe toon, ɓe wonde toon CEDEAO, moni fof ko intérêt hoore mum woni toon. Min mbiyan ko CEDEAO c'est un lobby. C'est un lobby purement politique. Ko ɗum ɗon woni toon. Parce que so hannde, surtout so wonno tan ko intérêt hannde, intérêt population malienne fawi ɓe toon, ɓe ƴeewat honno ko intérêt population malienne, ɓe mbasa fawde ɓe embargo. Parce que wawa waɗde geler les comptes d'un pays, compte e nder BCEAO, ɓe mbawa waɗde accéder e compte uji maɓɓe. Ɓe mbawa aussi waɗde ɗum ɗo, gérer économie maɓɓe. Déjà a uddi frontière uji hakkunde les pays membres CEDEAO. Ha paari kadi jiɗa wiide ko faati e leɗɗe en, ko bannge affaire médicale, les vaccins e fof, bannge podde. Ko ɗum ɗon tan mbaɗɗa autorisé pour naata. Ɗum ɗon wawa wonde. Ɗum min wawa wonde parce que déjà so tawi hannde leydi ndi ñaamaani, mo ñaamaani yaraani, ko on dañta rafi. Mo ñaamaani yaraani, ko oɗon leloto wiya min mi sellaani. Kono hannde mbiyanmi ko ɗum ɗon ko, mi anndaa no mbaawmi ɗum. C'est ko farce quoi. Ko farce. Mbiyen ko farce. CEDEAO ko wonani ko wonaani e goonga. Min mbiyan ko wonaani e goonga. Yo ɓe jewtido ko koye maɓɓe. Ɓe ƴeewa kadi aussi ko ɓe pawata e dow population uji ɗi. Parce que mi waawa wiide kat mbiɗa ko aan ko affaire économique fawma ɗon, affaire politique. Te so problème politique, hannde président ji keewɗi toon wonde fof, heewɓe mbaɗi toon briguer troisième mandat te ɓe kaalaani heen. Communiqué ɓe mbatta comme genre farce noon, ɓe mbima non, a foti waɗde ni, a foti waɗde ni. Te alors que ko ɓe poti waɗde ko, ko ɓe mbaɗi Mali ko, ko ɗum ɗon ɓe ponno adaade waɗde comme problème nde oɗo waɗi, Alpha Condé waɗi ɗum nde. Donc mbiyanmi ko yo ɓe ngartir kadi hakkillaaji mumen. Colonel Goïta salaaki ɓe njooɗo ɓe mbaɗa négociation. Kanko o wi il est d'accord pour une négociation autour d'une table. Yo ɓe njooɗo kadi ɓe mbaɗa négocier, après ɓe ƴeewa kadi. Si ça leur arrange, ɓe ngusta les 5 ans ɗi ɓe mbi transition o avant d'organiser des élections. Ɓe ngusta ɗum, so ɓe mbaawa aussi. Mali c'est un peuple souverain. Ɓe ngaccu Mali yaa. yaha no yiɗiri ni, walla yo ɓe ngoppu Mali waɗde no yiɗiri ni, parce que population malienne ko kañum wiɗi kadi laamu leydi France nana nder heen, parce que déjà France nana nder heen no waɗa influence CEDEAO pour que déjà waɗa fawa heen embargo. Aɗa anndi no Mali yaltini France, Emmanuel Macron yaltino carrément, wi kañum na yaadi heen. Jooni Russie kadi wi kañum na ara na walla Mali. Donc pourquoi pas, ma ɗum ɗon no waawi yaade haa waɗde addude kadi guerre froide goɗɗo entre la France et la Russie. A faami? Déjà Chine e Russie ko allié ji. Chine ne wi kañum na walla Mali. Donc so a yehi haa jooni a yii ɗum ɗon, entre France et Russie, problème waɗi toon à cause de Mali e CEDEAO. Donc enen Africain ji d'abord, eɓe continue, eɓe mbaɗda amen utiliser quoi, parce que en ngalaa fulla, en ngalaa fayda e nder amen. Walla ardiiɓe amen ɓe, ɓe ngali boni, ɓe ngalaa fulla, ɓe ngalaa fayda. Pourquoi pas Emmanuel, pourquoi Emmanuel Macron kañum no jooɗo, na daña ko haali, walla na daña konngol e Afrique, walla na daña konngol e Mali, haa pari yiɗa kadi wiide kañum ƴettata des décisions ɗi ngannduɗaa kanko o alaa to fawi ɗum mbiyanmi. Donc président ji ɗi walla les membres de la CEDEAO ɓen jogii poti dañde fulla, daña fayda maɓɓe aussi. Ɓe ƴeewa ɗo ɓe mbaɗiri organiser ɗum ɗo organisation o aussi, ɓe ƴeewa kadi les pays membres, ɓe ƴeewa ko ɓe mbaɗi discuter à ce que jam yiite aussi, Mali arta ɗo wonnoo ɗo, parce que problème Mali o haa jooni iwani taw, jihadiste uji nan nder toon, attaque uji nan continue no waɗa nder toon. Ko ɗum woni problème, population yo waɗe sécurisé haa par aɓe nde haali maɓɓe haale des questions politiques. Ko ɗum ɗon. Waktuuji men nana ngas. En tant que jeune ɗo e Sénégal, enen njiɗi ɗo temps uji grève aji ne keewi, sukaaɓe njanngataa, holon appel mbaɗta lancé gouvernement o e syndicat ji enseignant ɗi? Bon, mbiyatmi ko déjà gouvernement amen o, min waawa ɗum faamde d'abord, parce que chaque année, chaque année, grève enseignant, grève enseignant, tous les ans. Hannde mbiyatmi ko élection ji ɓenni. En njii kaalis bonnaaɗo e élection o. En njii kaalis mo parti mo mawɗo leydi ndi jeyaa, Benno Bokk Yaakaar, kaalis mo ɓe mbonni e élection ji ɗi. Mais comment ça se fait-il que hannde ko ɓuri wonde urgence, ko ɓuri waɗde important, woni bannge jaŋde sukaaɓe, laamu leydi Sénégal waɗaani heen effort? Mbiyanmi ko woni bannge étude supérieure, woni bannge enseignement moyen, laamu leydi Sénégal waɗaani heen effort. Mi yii négociation ji ɗi ɓe mbaɗta ɗi, mi yii kadi revendication ji ɗi syndicat ji ɗi mbaɗta. Mais enseignant ji ɗi hannde, mbiyanmi ko won politicien ji ngannduɗaa no njoɓee ɗo ko ngannduɗaa, comme par exemple hannde CSE alaa importance. CSE mo ɓe mbiyata ɗo alaa importance. Ko Ousmane Tanor Dieng mo ko joginoo ɗo ko mi yejjitii sah no wiyetee. A waawaa ɗum jaggude tellement que des organisations walla Conseil économique, social et environnemental nana waɗee ɗo créé, eɓe njogii salaire aji des millions, alors qu'ils font rien e nder leydi ndi. Les enseignants, kamɓe ɓuri ɗo déjà apport e bannge politique, wonde politicien ji ngannduɗaa haala tan ngoniri ɗo, mbaɗta haydara so wonaa bonnude kaalis. Déjà, min mbiyatmi ko aussi enseignant ji ɗi, yoɓe ciftor kadi ko élève aji ɗi ɓe mbaɗta sacrifié kadi. Élève aji ɗi ɓe mbaɗta sacrifié, yoɓe njooɗo, ɓe njeewtida aussi. Kamɓe, so tawi kadi revendication ji maɓɓe koko teydi haa ɓurti, yoɓe ƴeew koɓe mbaawi heen ustude. Mais minen ko min mbiɗi ko woni sukaaɓe yo ndutto kalasuuji maɓɓe njanngoya. Kamɓe nganndi noon ko woni discussion e nder maɓɓe. Laamu leydi Sénégal yo ƴettu kaalis nan ɗo, yoɓe ƴettu ɓe totta enseignant ji ko ɓe njiɗi ko walla ɓe mbaɗi ɗum. En tout cas, ɓe mbaɗa trouver gooto consensus, sukaaɓe njaha njanngoya, année o nana woddoya d'abord, examen ji fof koko waɗte. Ɗum tahi wiyete diplôme amen sah jooni natti dañde valeur mo fotnoo dañde o. Parce que déjà grève aji ɗi, niveau mo sukaaɓe potnoo dañde o, natti ɗum dañde jooni. Aɗa ɗum ɗon déjà, c'est compliqué. Hannde leydi ndi ruttinta caggal, parce que jaŋde e cellal jogii leydi. Te jaŋde amen déjà nana rutto caggal. Te jeunesse mo jogiiɗa, kañum jogoto leydi dans l'avenir. Donc, enen ñaago enseignant ji ɗi e gouvernement o no mbaɗata effort aji ngam sukaaɓe e ndutte kalsuuji. On njaaraama banndiraaɓe jeeɓugol, haa gonngol inchallah.